Hiɗen pari ka ley mangoy. Arɓe ɓen fow, koynta kono arɗo tetta mango. Awa hino mangoy kin ko nan ton no haale ɗo. Woni ka Tour Eiffel. Hiɗen wonde musidɗo men gooto, Paykun Labe, Paykun Leeluma, en hiwroto mo, woɓɓe maɓɓe no anndi mo, kono en jonta e mo konngol. Musidɗo, a jaaraama. Jaaraama. Fii wonɓe en ndaarde ɓen, hiɗa waawi annditinde ɓe ko honno innteɗaa e ko honto e Leeluma on? Min ko Ceerno Isuddin Bari, ko Leeluma Heeriko. Heeriko. A musidɓe am ɓe Heeriko ɓen, lan hiwraade ɓe, ɓe Jaala, ɓe Keneeri, Leeluma on fow Labe ka fuɗɗi haa ka haaɗi. Musidɓe am ɓe Sagala ɓen fow, denndaangal Fulɓe, denndaangal wii men hiihi, haray ɓe salminaama, men lanndike si tanaa alaa ton. Wooda ɗo toɓɓe ɗiɗi tati ka Pulaar, Allah waɗi ko pari ɗo wonde, hiɗen anndi ɗo saare o noon Guinée no heewi ɗo, hay so wonde ma lan anndi ko Italie iwruɗaa arɗaa haa ga. Mi lanndo ma ndaara an kadi so wooday ko sennditanɗaa en e muɗum. Ɓay mi tawi ɗo pari ɓen Pulaar ngal tigi tigi ɓe fooraa e muɗum, ko haal tun ɓe wondi. Lanndal aranal ngal, ko honno ɓe innata, ɗan ka français ɓe inna ɗum puceau. Ko honno puceau innete ka Pulaar? Ko honno min mi anndaa, si wa wano debbo ɓe inna wudere futu. Ok, no woni vierge o? Vierge o. Ok. E gorko mi anndaa no honno innete. Gorko o anndaa. Ok. Ko honɗum senndi sellingol e laɓɓingol? Ko honɗum woni sellingol, ko honɗum woni laɓɓingol? E Pulaar, ko si wiyaa firan goɗɗo yo faamu. Ɗin konnguɗi ɗum ɗi. Laɓɓingol ko ko tuuni laɓɓinte. Sellingol yewtere, yewta fii yo faame. Ok. Jonni misal. Misal ɓen, no, mi waataama jonnude ɗo misal, min nama e. Joni ko honno innata goɗɗo ɗum ɗo, mi sellini, mi yewti oɗo ɗum ɗo, ko yewtere sellunde. Mi yewtiri ɗum ɗo ni, ko laɓɓingol kono sella. Ɗum faama ɗum ɗo. Ko honno ka Pulaar meɗen innete réunion? Mojobere, yewtere. Mojobere ka yewtere? O tumbondiral. Mojobere, yewtere ka tumbondiral? Il faut? Ko piihun gootum? Ah, piihun gootum, mojobere, tumbondiral awa. Hiɗa hooli? Ah. Lanndal sakkitoral ngal. Eey. Enen ɗo fof en waɗi école, hiɗen anndi noon, école ka Pulaar ɓe inna duɗal. Eey. Jooni noon, so en feƴƴi noon ka école, en yahay collège, en feƴƴi collège, woɓɓe yaha lycée, yaha haa université. Kono université innete ka Pulaar? Université? Mi anndaa, so a itti noon diplôme université on, ko ɗum ɓe innata ko cerningol. Suka wano innde an nden, cernoojo. Ɓe inna o? Ɓe inna o cerni. Ɓe waɗana mo? Ɓe meetel on. Meetel on. Eey. Ka cerningol ɗa mari goonga, kono université on innde muɗum ɗon a jaabaaki. A ɗon mi anndaa. On a anndaa. Firugol ngol. Ane. Ella o alaa, haray a jaaraama, Versailles ko jonɗaa men kon, fii ko jaabiɗaa ɗo ko annduɗaa kon, hoyaa haa ton, kono albarka ma a jaaraama. An kadi a jaaraama boy. Haray hatta ɗo waawi en faltude ɗon, so tawi ɗon falti ko honno réunion innete, ma si ɗon anndi wano université, ɓay en ɗo fof buy e meɗen janngi école, ma ko honɗum senndi, sellingol e laɓɓingol. Anndon noon ko piihoy ɗiɗo e nanndugol, kono ko piiji ɗiɗi selluɗi noon. En e yeeso, si Allah jaɓi. Ɓay ko toon men jeyaa, Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta, ɓay ko toon men jeyaa, Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa.